Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mi fuɗɗiri be innde Fulɓe. Fulɓe kam fuu to ngoni kam pat, to Nigeria, e Cameroon, e to amin, Usama Abdurrahman Pullo diga Sudan. Mi yiɗi mi wolwa am Fulɓe Sudan. Fulɓe ngonɓe Sudan, Fulɓe ngonɓe Sudan, woyla Sudan, wala Fulɓe, amma na ɓe ɗuuɗa. Amma na hirna, diga hirna woodi Fulɓe Tulus. Diga fombina woodi Fulɓe Sinja, Fulɓe Mayirnu, Fulɓe Damazin, fombina fu, Fulɓe Doma, Fulɓe Beseris, ɗum fu ɗum Fulɓe. Mi naatana fombina, mi naatana fuuna. Fuuna gelle woodi Fulɓe Gadari, woodi Fulɓe haa hadde Kasala. Ɗum fu ɗum pelle Fulɓe. Fa mi yiɗi mi anndina on, onon banndiraaɓe Fulɓe e Sudan, nder alkibilaaje nayi, nder tati maaje fu, yani a taway banndiraaɓe maaɗa Fulɓe. Fa ko ngimmi wiiki on Fulɓe, yani ɗum haala be anndirki, yani pelle Fulɓe. Haala kan ka ɗuurka ka himmata, amma na banndiraaɓe am, mi wanya yeeso. Mi ɓeddana on, yani, ɓeddana on birkiɓiraaje daga Fulɓe, kam to woni kam fu. Lakin jooni, mumkin daroɗen heddeko, daroɗen heddeko, kadi bo tani min njaha min ngartana on, inchallahu. Min ngara min ngartana on, min kolla on ko lutti e haalaaji Fulɓe. Use moɗon Fulɓe. Use mon Fulɓe.